بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. دنتل ميدن الحوار السني صوفي وان شلمنا من جوران بلتنا من ياغان والمجر شلمنا كدي سارنا بفوي كوبل igar rogol chern al hasan tufel aden gara jukure dars meden sitat usul al azima li sheikh muhammad bin abd al wahhab rahimahullah dars men benudo ngonne don ko ko faati yani rububiyya bidan rububiyya yani annababe yani wanadum jeyno e podindiral e sipiro hakkunde mabbe lejjimam wana bangal rububiyyato de wonno ton en sali jeddudum e jeyal allangal dum en sali e ne sadi yani jeddudum kala ma bawda namdade holmo tagi asman e holmo tagi leed holmo tagi yani diida dabaaji holmo tagi yimbe be holmo wurnal holmo warata kala ma namde dadum ma wiya wanda ko Allah yani on bangi shirk wana on bangi wonir dum wadi yani e hala hewani on bangi wadde ko dum wadi ma fal matlubu ko dabba ko e yimbe be ko tawhidul uluhiyya ko telinde Allah ta bangal dewe de ko dun ko dabba yimbe ko de wonno ko dun don woni ko yimbe be celi e wadde yani ko dabba ko ko tawhidul uluhiyya yani ko woto dinde Allah to bangal yani dewede de wonno wima ko hadha alladhi hasala fihi an-niza ko odo bangi woni do heba podindiral wal khilaf ilural wal khisam isipira bayna ar-rusul hakunde nelabe wal umam ilji wa bayna ad-du'ati hakunde kadi noddobe ila Allah fiwde Allah وبين الناس حق دم بيم هذا هو الذي فيه الخصومة قدو سيبرونغو وني قدو بولندرانغال وني فيه القتال قدو كالهرندي ونير وفيه ما يتعلق بذلك من الولاء والبراء وغير ذلك ود ولهي يو يعني بولندرانغال سيبرونغو غاندا هرما يعني قدو دون وني تبانغال ولهي يو وني ووتو دين دا الله ديمون fibde wanda ko Allah goto woni jeyde dewede ko kango goto woni kandude e rewede goddo fatane rewede ko do yani woni ko addi ngandarma yani e no birde ni sipiro hakkunde annababe lejjidi debbe ngade e lejji mabbe e tawani be en jeddi wanda ko Allah tagibe e tawani be en jeddi wanda ko Allah yani ngana woni gurno woni baro woni gaddo tobo be tawani be en jeddi dum be tayi be en ko en jeddi wanda ko Allah goto rewete ko wayno sujjande ko wayno hirsande ko wayno wakkilade ko wayno duwarade ko wayno faabarade ko wayno molade deedo gede ko deebe tayi lejjidi ene jeddi wonde dindo ko Allah goto herridum ko Allah goto woni badantedum ko dum wadi nan yani annababe yani en godo yes podundere mabbe yani odo bangi amma to banga rububi yoro yani ton hala hewani ton de wonno ton yani lurangal wana on bangi e woni ko dum wadi ma yani Allahuna Allah jalla tadud wa ala todo yaqulu umwiya wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a Allah subhanahu wa ta'ala yiman wa'budullaha ndewi Allah hoy ko ndewi Allah wa la tushriku bihi oto ndendi dine e makko shay'an haydar haydar no nawri fuf nawri malaik nawri annabab nawri andub nawri kala bawdo wande e nekk a tankaranka tagado awana Allah yani Allah subhanahu wa ta'ala hadi ko en rewe ko wana kanko firti ko kanko tan woni pardo rewede ko non yumen ko dewe Allah hol ko reftin hen o yi ko hoto dendidin ina makko haydar o wiyani dum do hoto dendidin e makko ko dum da ala hen ala o yi ko haydar haydar no nawri fuf nawri fuf do so yimbe pamel do ramma poft dum wari kanko Sheikh Fawzan wi wande hal hadha kalamun ghamidun mbere kado hala ka nibbi yani ndewi Allah hoto dindi dine mako haydar odo ayjon mbere joni o mo nibbi mbere o metti fand odo ala metti fand o mo labi cer hay mo jangani arab fudidi nanda tan arab tan sed so nini odo ay en fam sabo ayo en labi cer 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 nanda ki gama mi janga nanda ki mami firtene nanda ki ma wade tafsir sabo qur'ano ko pecc ya wadi ayeji jarani ka tafsi sayira na dande sabo en labi ene jeno odo ay ndewi Allah hoto dindi dine mako haydar wa abdullah wala tushriku bihi shay'a
namdaki ma hanje haro sherno firtama ma namdaki ni ko hunde lamde cer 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 kala ne de kedidi yani ene famo ko yida haaler do en kon dum fu e war non adi yimbe be kadi be jaha kabe bada ko lundu o da ay Allah wi ndewi kam hoton dendidine em haydar jehine enen eden duro sernabe eden barkinoro e sernabe eden kirsanabe eden takkanabe eden yani molo e mabbe eden paborobe eden ballikino e mabbe eden bakkilo e mabbe illi odo ay wana jamma nyalobe eden jangam ndaw ko majjir hulbini ko dum wadi ma yafhamuna min hadha al-amr bil ibadati wan nahyi an shirk odo ay eden pama e makko yamirede yendew Allah goto e hadede men kade rendidinde Allah e goddo dum eden pama dum en fof yani e odo ay wama walau annahum lam yata'allamu ya'rifuna hadha min lughatihim wama yimbe haysa tabe jangani e damgal mabbe tan haare bernde abe pama dum do hen en kalando ajamiyanki en kalando yani masalan hal flar wala sarkul wala bamaranki wala yani damgal mon damgal fares wana ben kaldin halum kono ne darna arabiyanki jibinade arabe be arabiyanki hayso te o jangani haydar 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 me dum do kam e damgal mako ngal damgal mako ngal tan simple o do ay o famadu jarani gama o jang o do ay yani o famini o laabi e cer nan وما يعني هذه آية واحدة والقرآن مملوء بمثل هذا وما دون دوكو آية غوت قرآن إني هيوي كد آية جبادني لابد شر أفهمي أنا جمي رميدن يندو الله غوت ينغوت دينما إدوه دي يندين تكوبيت الشرك وندين دين دي الله غوت إدوه دي وانا هداني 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 كد يمين بات من جمع إن يلوم أنا جاها إن مريد إني إن دورو إن مبكلو إن مولو إن كرسان إن تكنا إن بابرو ko wana Allah subhanahu wa ta'ala ena ko dum wari kango sheikh fadana wi hadhihi al-ayatu odo aye yamurruna 'alayha yimbe be nyen fof ene mbirtom jangam mbirtom jahalabun yen wa yaqra'unaha abe jangam lakin kono non la yafakkiruna fiha bi mujrakum ey yimbe be nyen fof abe mbirto odo aye nyen fof abe janga aye o kono non be ngala e taskada aye ɓe ngala e miijade aya ko yiɗi haalde ko jomumen ene rewa hen tan yaha woƴi ɗum e aya o tan ko tajwid holno jangguirte fowdgol ngol holno foti waade madde obere ko tawide walla ko madde ko ɓeer sitta e tajwide holno foti waɗirede ko ɗum tan woƴi yimɓe e aya o tajwid tan holno aya o foti jangguirede ko ɗum tan woƴi yimɓe aya o kono noon famde aya ko yiɗi haalde waɗete wona ene metti famde aya no famini wona metti famde kono noon yimɓeɓe ɓe mbirtoto aya o ɓe jangama jamma ñalaw kono noon ko aya jiɗi haalde ko atat yimɓe kutortako ɗum ɗum waɗi ye neɗɗo o jangga aya haw gayno oru tokkata dowra sernaɓe ɗum waɗima hanchoe yaqulullahu taala allah to ɗum wiya wa abudullaha ndewi allah wala tushriku bihi shay'a hoto ndendidine allah haydara woyma o humna kam yaquluna mbiya ya aliyu ya husein ya badawi ya tijani ya abdul qadir yimbe ñin fa be jango odo ay be biya wa abudullah ndewi allah wala tushriku bihi shay'a hoto ndendi dinam haydara be kala odo ay habe gayna be ndutto be kadi be nadda be e hema aliyu e hema husein e hema badawi e hema tijani e hema abdul qadir abe nodda be do abe nduro dumen abe nyaago dumen abe paboro dumen abe bakkilo e mudun ha ete kambe be jango odo ay jamma nyalon ɗum ɗo ndoko majjere ndoko majjere mawde mawde no fewi ɗum waɗima ha joni yani yasrukhuna aɓe ngulla ɓe ngullana inde ɓeeɗo wo yasihuna wo yunaduna aɓe nodda mbi a ala aswatim eko ɓuri towde e daade men mbimana ɓe noddiro doole mba ya aliyu ya huseini ya tijani ya abdul qadiri dandam faabumi ha mi wallikkinimi ma mi muulimi ma waɗanam ni waɗanam ni waɗanam ni ete kamɓe taw koɓe huñiɓe qur'ana aɓe mbawi tajwide jamma ñalawma aɓe mbiya wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a ndewi allah hoto ndendi dine e makko haydar ndutto kadi mbaɗeɗere gueɗe holto famde woni holto famuye woni woyma ɓe mbima ya fulan e hema kaari e hema kaari wo fulanun hada majjitun tawɓe ɓe noddata ɓe kadi ko mayɓe subhanallah woyima wa hada allahi yunadi almayit
oodo dariido ina nadda maayɗo wa yasrukh omo wulla rubbama ena gasa annahu no kanko yahfadu alquran omo huño quran bil qiraati seba e riwayuji jeeɗiɗi ɗi fof awil ashri walla riwayuji sappo ɗi fof wa yujawwiduhu tawa kadam waɗa ɗum tajwid munqata en nade tawa tajwid ɓurɗo fof fewde ɓeeɗo yohoɓe en nodda inde alayhi wassalam warahmatullah ibe manallah e no wima yani e ɓeeɗo yohoɓe yani en nodda inde ɓeeɗo yo mbaɗanɓe yo mbaɗanɓe yo mbaɗanɓe ara tawa jomum ene huño quran tawa jomum riwayuji sappo ɗi fof ene wawi tawa kadi jomum ene waɗa tajwid mo ganduɗa tajwid ɓurima fof fewde sa nani ɗum ene jangga quran e weltoto allay yani no jangguita quran ene wawi fewde kono noon lil asaf e sa wawi catal a faami catal foɓere nde ala ko ganduɗa hen ɗum ala ko firti nde wonno hunde foof foɓere asli o ko on woni muhim ɗo diina islamu mahiɗo ɗon so moƴƴani kala ko mbawaɗa wadde moƴƴata ɗum waɗi ɓe mbima ma buni ala batil fofo batil ko maha e meere ko meere tan sa wawi tajwid a wawi quran a huñima quran ete an aɗa waɗa shirku billahi aɗa duwora kaare kaare aɗa faboro kaare kaare ko mbawɗa quran o ko ɗum ko meere ko mbawɗa tajwid ko ko meere haydara firteni saɓani ha joni ka jaltuɗo islam raw yo ɗum waɗima kama qala nabi sallah alih w sallam lakinnahu yatani bi hurufihi wa yudayyi hududahu yani woni hen a tawata ene tinno yani e karfe quran ɗe e raade harfe foof joƴƴina ɗum bangi mum haala ɗum ha fewa kono noon to banggal keeri quran o a tawata jomum yani ala hen haaju yani keeri quran mawɗi mawɗi ko haadde e tawhid lentade shirki haadde eko annabaɓe gaddi ko etaade rentade addude koɓe gaddani ewa tawa jomum yani ene tacci ɗin keeri ene yaɓɓiɗi ɗin keeri rutto kadi yani ene toppiranma ko fara tajwid hon guirten ɗum yani ha tenti leeɗe numen gah ko wayno murtani hen sa ƴiwi joni radio ji ɗi e téléji ɗi aɓe jogui gandarma yani émission ngaji taw ko spécial affaire ko wayno tajwid en neɗɗo jangga e waɗane tajwid koni parta jangguir koni parta jangguirde joomum moƴƴini ha moƴƴa kono noon a tawa so joomum ruttima galle mum yarake ene duworo ene faworo ene wallikino e sernaɓe joni joni tan ene jangguina ko fara tajwid ene wawi qur'ana kono noon yani a tawata kadi ko ɓuuri wonde muhimmi ko toppitaka yimɓe gala hen haaji yimɓe ne jaɓɓa ɗum jamma ñalawma hay goto haalata hay goto yani dillata shirki ene waɗe jamma e ñalawma hay goto ala hen haaji hay goto hartora kono noon ko fari yani gueɗe mbaɗini tajwid en tawata yimɓe ne toppiri ɗum sikki ala andude qur'an no jangguirte ko hunde moƴƴere ko hunde fewde kono noon ene ɓuuri ɗum wonde kadi important yani telɗinde allah demum nde e rentade kowiɗe shirku billahi ɗum noon yani en kanniɗo ka darse o ha ñana wonde en jafoɗon kadi hande darse o ɗeɓi judde seeɗa jasakumullahu khairan wa barakallahu fikum nam